assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama weltare artude huccidde mon kadi e plateau mon yonta hande mi salmini yeɓiyankoɓe internet aji yenna Pindi TV mi salmini on kalɗo mbawɗon wonde e wonirde mi daari jaam mon mi daari yenna kadi salam mon mi salmini ardiɓe galle o no Baba Abou Samba Mama Sali e technicien ji amen hono Djiby Dieng mi salmini yaadiɓe am ɓe kadi donc mi hokkaɓe kamɓe ne ɓe salmodira e onon yeɓiyankoɓe min puɗɗo yenna émission Salma Aidara mi salminima a salmitama Raki mi salmini Diary mi salmini invité amen assalamtu aleykum awladu Mauritanie assalamtu aleykum awladu Sénégal ko debbo dondu e cammalle pari Fouta gara jiiha kohra jewna hande noon émission amen hande o heɓata on ji invité amen o hande o ha yeeso ko lawol inchallah a jarama a weltanama mi anda ko nappata yimɓeɓe joni Diary mi salminima mi salmitima madame Diary mi salmini Salma Aidara Carara assalamu aleykum bandiraɓe heeɓiyankoɓe Pindi TV to gonɗon to gonirɗon mi salmini on e darde jaam mon to gonirɗon kadi mi ñaguima on duwaw kadi mi neddi on duwaw mi salmini technicien ji meɗen e gardiɓe gallo Baba Abou Samba Jobo boborom sali leccire haaf ko Diary Ndiaye debbo mo hawre hawnigi walla mbiya debbo mo padalal wursiri di ali tambad walla nota kam Mauritanie to magama e litama on inna wiya baylo bole mi salmini on kadi mi salmini invité mi wimo kadi bisimilla makko a jarama weltanama ɓayde mimi wawa askinde hoore oppa gaski noon koye man si invité amen hande noon o wattaki présenté plateau he saabu c'est pas la première fois omo ara donc dokkirmo konngol tan o salmodira yenna yeeɓiyankoɓe Baba mi salminima eyyi pindinaɓe on calminama on weltanama onon foof ko weltare kadi artude ɗo hen hannde bisimilla ma a jarama weltanama donc no mbirumini tan hande Baba Ali woni invité men caggal nde o arno ɗo henna saaha mo gandanɗa ene musno e makko kanko e procureur donc kanko ne mi salminimo so tawi mo yeeɓa émission mi salminimo mi daari jaam makko donc ɓe kamɓe gadduno ɗo henna e saaha mo gandanɗa ene musno e mabɓe saabu onon fof on majjani événement ji kewno toon to Mauritanie guila nden noon omo Sénégal ga omo woni ɗo henna joni noon min namdomo caggal nde o ari ɗo o woni ɗo holno situation makko henna wuuri oɗo saaha holno wurdata changement o henna eyyi alhamdulillah yettere Allah kadi no fewi min garno nde muusino kono hannde alhamdulillah joni en janumi wawi leerde mbeɗa holto koɗɗa ɗo henna min koɗi ko cité Aline Sow ok ko an tan hoɗi walla ko holɓo kodduɗa ani procureur ok Diary so tawi holko namdotoɗamo annene namdoɗamo kam mi namdoroma hannde hoto son kabonaki kam kam mbiɗan ko jiimi komin namdade Baba Ali o kanko wiyata commissaire hannde mi wiyatama Baba Ali mi fooɗa commissaire mbiyami commissaire woni e nder TikTok ene juge rewɓe pourquoi commissaire jugata worɓe saabu jiyaɗo foof wiya commissaire e nder TikTok ne tappa rewɓe suhaaɓe rewɓe mbiya kañumen cippiri kañum wiyata kañum woni ceerno an woni avocat rewɓe o comment an mbaɗɗa visé tan e rewɓe a waɗani visé worɓe par ce que rewɓe ɓuuri hawde probléme aji a suusa worɓe wona ko a yiram mboɗo haalal worɓe ala min rewɓe ɓuuri yiide probléme aji ɓuuri hewde histoire TikTok he jooni noon kamɓe tan réglete kamɓe tan poɗɗa réglude dal mais Baba Ali kadi mi yima kadi ɗeɗo balle kadi a wi na waɗi changement seeɗa mais changement o kadi heedi saabu hol goɗɗo tan mo kolɗa motif tan mbiɗa tellata ɗum mbiɗa haare mo dal ko haare jaago gasata on holɗum ko a rewmo ñamande walla ko keftuɗo ka keftuɗo guermo walla holɗum on haydara rewra haydara mi rewra on haare amin ɓooyi tan ɓooyi wona joni guila Mauritanie ko ɓooyi neɗɗo wuuro maɓe nan nanɗo nene ɗum woni somin gartidi wula tan ɓuuɓara wallahi eyyi joni waccirom mbiɗa komi ha ɓoye seeɗa eyyi min kam mbaɗa so wiimi wiya Baba Ali tan mi namdata ko jimi namdata par ce que mamam goto ndeysan mamam kortinmo mo jinmi seeram ni ne sankini wiye Baba Ali Konté seydi Kontel ɓuuɓamo jooma to mi wiyata inde Baba Ali nde mbiyama ko inde maɗa gandireɗa nde commissaire
min kam mi famani commissaire agal magala e doro bi commissaire agal tiktok tan walla commissaire agal normal onon dal rewɓe tan mbattun en sahne tiktok o on mbi ɗon tan ko non tan wona lawol noon par ce que hande ko ɓuuri hen musde tiktok o worɓe ne jeeya hen kamɓe gon toñoɓe hay ñanden tan eɓen tawi tofo foro waji koto gorko eɓe toño ɗum ɓe mbiɗum ko goor jiguen ɗum ala sens kamɓene te on ga ala ɗo wona Sénégal woni ko Mauritanie woni eɓe gacci ɗon kam yimɓe gacci ɗum moƴƴani ala on ga on wayi on kam woni wayi tan hoore to micro on wayi tan hoore kono ɗum moƴƴa yimɓe gacci wa toñ aɗa wiya an ka ɗum ɗo wiyatno ni commissaire haal hen non min mbaɗa haale commissaire ko poɗɗa haalde heeɓa haalani commissaire an commissaire wonko poɗɗa haalde ha heewite a haalani haal après so taw procureur waɗo danse fof nan ɗon waɗi kadi waɗo boni hen ko ɓeɗum ko ñamere onon kay soɗon kaala kalton koye worɓe ɓe taw d' abord avant tout min gadi haalde ndeg légitation mon harlora rewɓe tan mbaɗani rewɓe kay ko wiyete hoto ñaham suma toɗi tan koram minen non minen worɓe toon e tiktok en min ngala probléme ok ça se voit on ngala probléme de gamata min batta ɗum ɗini ça dépend rek ça dépend o tawi worɓe ɓe ngala probléme kadi an ko ɓuuri hen hewɓe ko rewɓe tiktok ɓe henna ɓurɗa wawde wadde juge walla an non min ko partout parce que comme commissaire international commissaire kay wona rewɓe tiktok tan ay rewɓe yaltu tiktok ko adda e réseaux sociaux fof hay facebook naɓe e mboɗo ñaawa ɗumen wonɓe youtube kadi ne kadi kamɓe kalta won haajuji mabɓe yaade ɓe kalta ɗum woni haajuji mabɓe ñanden ɗo rew ni hara ɓe bane gorko hay moylo natta muɗi haajuji ñanden joni ɓe kalno koye waji goto ne wara Mauritanie guila nata wona haaju mum wanda procureur men ta guila mbiyen momi procureur ko sandude on paran Mauritanie haala makko ko minen gandi ɗum yimɓe fof la a yimɓe ndewi hen kono avant ɗum wonko o e haali te o haali ko wona noon yaari awa c'est pas peur je pèse bien mes mots Sénégal aɗano waajo yaade de maɓe koje toon wallay mboɗo wiya ɗum sukka wadde aywa baba ali ko jaari wi ko changement yiyama caggal nde mbiɗa hankadin a wonta natta e probléme aji janani kadi a wonta ƴatto kono holko saabi ɗum holko saabi bina subakare mbiya hankadin a acci ƴattoje ɗe eyyi par ce que ɗum ɗon yimɓe hewɓe no mbiyatno hami accu ƴattoje o mino mboɗo wondi e gueɗol gotel min tan jiɗat woni mi acca kono sa rewiyama riyama acca mboɗo wawi yidema eyyi mi nana kono min yeehi ha benne instant mbiyam hankadi fof mi hokka yimɓe ko jiiɗi ko si yahami accanaɓe ƴettoje bon mboɗo haala mboɗo dugde kono hay goto mi ƴetti taw yimo hankadi comme no ndeni ko ɗum woni lawol mawna seeɗa mawnu kadi so wonno heɓata mawnat ƴattoje ala sens sana usta gueɗe ma komi naata e makko kadi so tawi wona jogui ɓesgu mana so tawi a woni mawɗo kadi won saaha mo jontata henna sa haska waɗani pour hoore ma kono wonɓe caggal maɓe donc e tiktok he no kewmi wiide ni rek ɓannoɗen invité ñanden ɗo henna tiktokeuse o mi yejjiti inde makko bébé mi anda hollum bébé ndey tiktok o aɗa wawi dañde hen opportunité ji ko heewi aɗa wawi dañde hen henna aɗa wawi liggidade yimɓeɓe donc ko hunde ganduɗa aɗa wawi ene wawi walludemo ko heewi partenaire aji hay liggey ni aɗa wawi wattude ɗum liggey aɗa yooɓe lewru kala donc ko ɗum ɗon tan jaari on sikiran kono hulɓe babare ona non min kulanimo sa kam hula guilnamo ɗon peeɗele guiri ha sa gaɗa dugdirmo ko gaɗmi ko wajademo babare monsieur le commissaire a gattami koye question nane min puɗɗori nde woni ittoɗon an procureur ni gummirɗon Nouakchott ni gartuɗon ɗo joni ha hande so jeehi saabu ɗiɗo temps uji a yeehi no Nouakchott gartuɗa mais ma gartuɗa mbaɗɗa publier vidéo ji ma yimɓeɓe ɓe podduɗaɓe foof wonti polisaɓe noddude men en namɗo holto gonɗa aɗani nder Mauritanie babaɗe onon hakkude mon koye ko hakkude on e état Mauritanie walla ko hakkude yimɓeɓe ɓe ƴettornono ɓen ko ɓen potton plainte ji ha kewi ɗum tagi on wawi ruttade walla holɗum non minen hakkude amen wona yimɓe hakkude amen ko état woni sa yimi jaa gara min gandi affaire o gasa hen ɗo ko 2029 gasata on hankkadi yalti a sikki ma yaltu kam mo yaltu inchallah 2029 woɗɗene jomum ko rewde laari joni inchallah woɗɗene pofode e joni
hen sahaaji babale a jotta ɓernde ma muusa par procureur kam ene wawi muñde sabu ko resani wona kono an desɗo Moussa e ma laare an aɗa resi a jigui ɓinguel ma suhama goppa ɗumen to gara jodɗa en goto coin ma ɗum ɗon wattama ɓerde musande dal min cikkanoma hen saji kadi ƴettoje ɗe essona ɗum tagat ɗum arde ɗum kay wasra saha kam neɗɗo timmani stress kadi ɓe foof mais min no jinmi yiideɓe foof lambo wawi wadde tous les moyens ha mi yiyaɓe mi ala on caɗele min ɗon joni baba arti amen ɗum ɗo jagol ma Madine Gounass holko waɗema wona mi haali ɗum o jiɗɗa ala Madine Gounass holko ran mbaɗa santi gandaɗa e itteyam ƴettoje wattini kam julde normal respectude laaɓi ɗiɗi e foof ɗum ɗo kay ko changement si wallahi a yiyen hoorema dal oui wallahi a waɗani regretté ko lelnuma yaade Madine Gounass walla ɗiɗon affaire non mi waɗi hen regretté no fewi par ce que mi ɓooyi fewjude ɗum gila Mauritanie 2011 en mi wi min il faut mi yaha par ce que mbiɗa jogui noon sehelabam chaque ɗum ɗo emi jahat kamɓe chaque ɗum ɗo ha joni emi jahat ko jinno yaade ko ɓooyi mais ngol ɗo mbimi ɗo il faut mi yaha ko joni Allah hoddiri goram yaaduma ko joni ceernama Tidiane Ba nodduma eyi woni fof ma nodde fuma Allah hoddiri wallahi ko noon de ko ñunomi namdarema seeɗa tan ɓeyde mbiɗa wona probléme ma yimɓeɓe probléme ma état a sikkuɗa solution ala pour ñaagoɗon ɓe jaaforo gartana wuuro moɗon non minen hankkadi mi ñagotawɓe hankkadi kay ɗo o yeeso tan caggal ala non aɗon ko holɗum par ce que a yi joni gonanma gangal joom suudu ma nan toon ɓikkon ma nan toon yumma goram nan toon kono a famani ɗum arande e gonga ni kono neɗɗo fof sinno sago mum yo takko famille muɗum c'est ta famille woni toon ma moƴƴu mais solution ne woodi solution minen ari solution woda tan ko ɓaddaɗaɓe safalɓe gona hedde mabɓe gonda e mabɓe minen noon ko ɗum woni ala probléme ay neɗɗo hande wiide oɗo mana ɗum intérêt ma personnel batta sifa ɗo gonɗa ɗo on ni joni jaari miraɓe ɗum ɗo joni ni joni mus ide ko goto woni kamɓe murtannaɓe mbaɗa fandu wotturu ɓe jaggana ɓeeɗo saabu gandi ɓeeɗo ko kasata ko wona koye mumen kasnata kasnata ko leydi no leydi ɓe mbawino hedara welani ɓe no ɓaleɓe ay hundi walla ɓe mbawino mawɓe ene mbawi wadde taw galano gandal munen mais way jeunesse hande o ma gas mais nde gasa toroka tampi ay hunde wiye ma gas gonga ma gas kono goppe gacce le seul juge on Allah subhanahu wa taala kadi Salma sa wi yoɓe jaaɓe duttito henna ɓe yoɓe jafno en est ce que ɗum noon kadi wontata zéro henna koɓe kaaɓi ko henna nden mayi peuple o kamɓe fof ko jowa minen ɓe janata ɓe mbiyata ko par ce que aɗani wonni certaine haari il faut ko jaaha hen jusqu'au bout eyi par ce que sa wi aɗa huccito tan gueɗe ma fof boni ah bon mais wallahi bien sûr koy so ɓe garti ɓe min kam ko yiyanam tan kala pour min se mbaɗi ɗum ma moƴƴu jame tekki ko ɗum ɓen ko ɗon kam noɗɗo jiiɗo en no muusi de Thomas Sankara en jii kamɓe no golle mabɓe ɗiɗon affuji fof c'est dur ko wayi noon ko ɓen jame cikki en gaari ɓenni e Thomas nen ɗon babale ngari so woɓɓe so ngari tan saabu joni min mbiyami changement fuɗɗimo wadde saabu nden a yiita neɗɗo ware nder Mauritanie ɓe jalta ɓe mbaɗa manifesté o mais joni kala barat toon taw ko ɓalejo kono mabɓe ɓe jaltat saabu ɓeɗo nenen mbaɗa influenceur suhaɓeɓe enen ganda onon jogui droit e nder Mauritanie kono kala ko murtannaɓe mbawi wadde on onon mbawi yaltude mbaɗon ɗum riposté gandon onon ko leydi moon gonnon dal saabu enen ɗum woni ɗo Sénégal ɗo hande kala baɗɗo hunde en jii en jaltat kaala mbaɗon dénoncé kaala ko weelen saabu ko pays de la démocratie ko kala ho gonga a ñi leydi ndi jiita e leydi Sénégal ay Sénégal ene faggaken ɓaleɓe kono kamɓe jeeyi wuuro mabɓe kam jiiɗi ko ɗum taw wara wonde kamɓe ke woɗeɓe meɓe ɓe jiiɗa ɓaleje ɓe gara haajude kamɓe fof jeeyi kamɓe fof jeeyi kono ɓe mbiyata kam ɓuuri hen doole non mbiyata men de an ko tawi jom ɓalejo laamata ko toon kala ɗo wiyan laamoɓe mbaɗa les créé des boucan ngol to élection rawane tawi kam toon woni oyen ono wiyatano kadi annene bila wona on goɗɗo haali Diallo wona on o yimɓe fof ko gonanno miji inde makko tan yimɓe fof ko gonanno pour yo won aɗa kan baba gasi gasi omo gasi on ibra bira woɗo wima ɗo jonjo non haala makko laaɓani way wona tuppiɗo tondu ni gasi noon on mbiyanma on machallah on an fof Mauritanie fof no wonno koye on wonduno
kono ayi on gañima de on gañi ɓe gujji ɗum totti ɗum oya ɗum wonta ɓuri ngo kamɓe jeeyi non woni haala ka so situation ko ɗum woni haala ka ala mbawɗon hen namdude babali garte kadi tiktok babali joni mbiɗa oppi ƴettoje joni kaltottonum babali mi tawɗum mi waɗa match de babali yiyen hoore mum walla babali dal anda ko foti wadde rek wiya fada waɗa concentré e match o walla match o ne waɗi weccere seeɗa non match o ne weeli ne semori kadi a yiyen hoore ma dal eyi ɗum waɗi min jou match sa yiiɗi hankkadi yimɓe fof wiyon accu ɗettoje joni somi ɗettani tan ko match joni si ɗum ɓuri moƴƴude ma ƴettoje ɗe ala sens neddam ƴettoje ɗe moƴƴani kadi en jii ƴiito temps uji mi yi comme leñol ngol joni ko ƴefti ko woni affaire ket sabu mi nani ɗo wiya yo babale waɗane ket sabu cagnotte na ɓe mbiyata cagnotte yo waɗane cagnotte pour udditane ɗo garage e Dakar watta liggade hoɗum jinnomi namdade hewɓe jaadi hen hewɓe jaadani hen sabu hande aɗa waɗa ko moƴƴi ha ko boni tawma hen aɗa waɗa ko boni kadi ha ko moƴƴi tawma hen si sabu hol yaaɗoɓe hen sabu mbi pourquoi babale ne wanne cagnotte en jigui juuɗe mum ne jigui koɗe mum mais babale ko étranger cagnotte oɗon mi netti nande dille mum dal ko woodi walla ko affaire ko ruppa ndiyam ɓuɓɗam walla affaire no way dal ay on kañum ko sehlaɓam mbiɗo mbaɗa ɗum jijjeedu en par ce que min nden mboɗo waɗatno ɗum mboɗo yiyan gonno Mauritanie nde mboɗo dillanno e ɗiɗon so wi neɗɗo sellani walla jogui probléme huɓɓo life on waɗa ɗum joni noon kamɓe gaddi oɗo ɗiɗi mbimaɓe kettini ɗum e koye mabɓe ɗo affaire o ha waɗi polémique seeɗa mbimaɓe yoɓe gaccu par ce que ɗiɗo haalaji no waɗiri polémique ni so wonti ko ayib wontat ɗon ɗum woni mbimi yoɓe dartin ɗum cikkano mo foof wi tan ko ma waɗa ni kañum numéro mum watte ɗum ade affaire o wasde non d' accord non ko ɗum jinnomo min amdade ni ɓanggue e golle tawi ko kanko ko galle to o woni tan e tiktok he tan waɗi concentré walla mo ƴeewoyi liggoyade e dañde hen seeɗa seeɗa o nelda famille makko est ce que no wuurini ɓe guurani e caɗele banggue hen finance e ɗum ɗo logement to ɓe loogi ɗo henna taw ene sammori soɓe dañani hen caɗele e goɗɗum non min dañani hen caɗele wala komin dillati business uji amen kadi min alhamdulillah Allah ne hokki min won yimɓe gandanɗa hoore ma kadi machallah nafoɓe eyyi machallah ɗum waɗi min ngala on probléme ɗon wadde moƴƴi alhamdulillah haade fen wala pon tan moƴƴi neɗɗo kam kala to mbawɗa wonde tan ko aɗa wuura aɗa selli aɗa ñaama aɗa yara nana jinnama kadi nayi tan nayi jaam alhamdulillah wayno ka ɗannimni tan oto hola comme si ka jaa ɗannaare jaaɗa ƴeew dartude hunde dal essentiel woto jooɗo ka gorko so woni gorko hande min mi jotta par ce que gorko ala ko rongi wadde gurna jinna e ma gurna ɓinguel ma e joom suur ma yo Allah won ballo joomam babali yummam mbiɗo horsinma par ce que mama mo horsinmimo anamo on nandi indeji mbiɗo horsinma anda wala mbiɗo horsinma babali yummam ne fay to way mi worsina kon jimmi ko ya jogo fulla ma e fayma jogoɗa jomma anani goppa ƴettoje dar nafa e wama oppi kadi o artu hen eyyi wallamo tan gorko ɓeydita tan ko conseil muñta wiyatno ni latata tout le temps ɓeydirta tan ma yi ceerno bawɗo ha joni jangga gandal pour ɓeyditade ka wona eyyi ko noon tan cinno e hoorema nani cinno e hoorema no feewi machallah so tawi ala ko ɓeydi ɗon hen mbeɗa jogui mi parantawde eyyi bisimilla wadde babali hakkude ma e procureur kadi sabu ɓe mbima wonduɓe ɗemgal e ñiire gondi saaha foof memodiral saaha yimɓe sabu holne nannomi e koyɗe bamɗi wiya ane procureur on kaldatano onon gondi même appartement mo foof suudu muɗum kono kon waddunoɓe on kaldatano mais on jiiɗano yimɓeɓe ganda kon wadduɓe holko aduna ɗum ko affaire gueruji walla ko affaire haalis walla ko jooɗoɗo ɓerɗo mo muusa wala ko mbaɗɗon tan mbaɗɗon koye mon walla holɗum ɗum wodani ko mbi komi wadduɓe ko heddoro ko min jawratno ko yewtere amen arani saaha wonno gondiri toon chaque jour on jewta ha yewtere nde hankkadi nattono kalo toon go fof naata suudu mum nangga téléphone muɗum concentre o woni haaltude yimɓe muɗum gasi point ko ɗum ɗon ewa joni hakkude ma e procureur koye nder tiktok ganduɗon walla kon fijjiɓe guila suhaɓe tan ha mum ɗon non koye tiktok he kono famille
kala famille TikTok eyi hande kam famille pala famille mo famille pala on jii ha o goto instant on nandu ni no waɗa ya goto instant ɓe nandu kan ɓuri sabbo perkirol ndeysan baɓali hande min kam dernière question am rek comme sabu ko ɗon hankkandi kaɗa gila mbiɗa garmi ɗo ko waddema tesante baɓali ko rappeur wonno saabu min jii son uji ma e wiye nene baba saabu min cikkanam son oɗo mo jimɗa ɗo no mi sikki aɗa miijunoma at saabu aran ɗo joni Dakar yumma en nena Mauritanie mi sikki son ko même chose waɗi répété da babali woni ko ala tana walla Mauritanie naɓe tellement rapport ji keewi wodat yettu woɗɓe jaltani anda mbaɗa reculé jaaɗa gonɗa mécanicien non mino ƴewtidum taw min wonima ala tala o a jaɓi joni anani a mimanta min nene baba jarani mimi jarani min mooli Allah baba mima min settan ay toñangue jaari ko madina gona so min ɗum haali ay gon so jam mi heɗo rawni sama sa heeɗi wona jalat hoore ma de anda kam da sa heeɗi boyji hande ɗi andan nde ka gonɗa ko fijje wona an ko jiɗɗa e oɗo en rappo biro ñaama leeɓi hay to ɗon jiida bawdi pourtant aɓe nandi de bawdi o way jiida bosi no jeeya ñaama leeɓi wiyete walla fawsi wonima ko pré bawsi bawdi ñaam leewi ko nanata e bawsi oɗo nanda ko si aɓe nandi nandi neɗɗo fo yiyande mumti gonga cirnoon entrot entrot yo ngey moƴƴi a paari salma eyyi ko ɗum wonno hande émission amen on jii ko baba Ali min mbanno invité namdade mo situation makko no woori oɗo saaha yettere Allah alhamdulillah ɓaari omon e jaam omo nanodira e bandiraɓe makko e famille makko alhamdulillah donc mi hokka jaari salmone waynodira e bandiraɓe en ɓuuri de eyyi ko noon tigui émission men hande ari ha ɗo hande noon ko mbiyami ko on jii so jii kam hande ko ala Mauritanie ko takko debbo mo Mauritanie kanko ñanti hande baylo boɗejo ɓe min mo yettani Allah noon yettata sababu wirede foof ko lo wiwmama woni Maram Dia debbo torore jontaɗo machallah kadi babali oɗo ko mbiyami ko rek mo andamo tan sikki ko neɗɗo murtuɗo walla bonɗo needi saabu ko neɗɗo tedduɗo neɗɗo ganduɗo neɗɗo mum hande welano jaaha Mauritanie on kalnama mbiya babali beɗa Mauritanie comme princesse gonta toon saabu ñanden yo jii anniversaire am mbuɗam yaltani hen te gonɗum koye funtudemo tan de mi artu marché o nodde kam ni tan mbima baba hande woni anniversaire wi kam hakkude maɗa ɗon taw ƴew woni gâteau restaurant ala fottoɓe no wani kam nder Mauritanie te nden o tawade hamono ga mais o lijiri ko toon wonɓe toon ɓe kadi ene nanani mo machallah babani ko mbiyata ko yo Allah hokke ko jiɗɗa ko amin ya rabbi ha Allah ruttima e nder ɓesgu ma amin ya Allah ha joɗɗa mbiya alhamdulillah ko ɗum tan min ñagantuma saabu mo foof yiiɗi ko joɗade ko sar famille mum amin ko ɗum ɗo wonno émission men ha dimanche inchallah baba Ali bandiraɓe calminama murtannaɓe payɗi foof beltoɗam ko weltare kadi ardemi ɗo henna kadi garade min garta inchallah so Allah jaaɓi onon fof on calminama mi salmini famille o fansuji onon fof on beltanama eyyi a jarama a weltanama salma waynodiri e bandiraɓe eyyi ko noon tan ɗum wonno émission amen hannde min nene hannde ñino mbamini hannde wadde belɗi e wadde son ko ami am préféré Kumbis Babou soodi ensemble joɗɗo wi kam Salma wulede ara Babou nda ɓorno giɗam sehilam somi ari galle mum ɗo yañana kam ha yaaja hokkami ñaama hami haara mi loroto ɗaati seydi Babou a salminama a juurama a wiyama bikop dow mo daynene galle a salminama a juurama notre invité Baba Ali walla waɗene jaam annene ha kota e fayma inchallah rabbi wassalam a dimanche on jarama on weltanama ɗum wonno émission men hamin gandi kam oɗo saaha moni fof ene woƴa ene yaade jultoyde donc min mbaɗa profité occasion vidéo won ñen mbartonimo wuuri jaroɗon jaafoɗon kala ko fewani e plateau he gandon ko minen kala ko fewi hen gandon jomiraɗo ummi on jarama merci beaucoup ha après tabaski inchallah bisous